ajarama Allah wima ya yettin gede ma uddit berne ma mi walluma ka debbo walla ka gorko dewgal ma ne wadi challenge walla dewgal ne sattema batto kerem walla lati amu he ahuni kumtiɗoɗa kem gede ma aɗa yiɗi Allah walluma e dow udditare bange kayiraji aɗa yiɗi ɓeydude arsugu ma walla aɗa yiɗi belam e dow jinnaɓe ma e liggey ma ɓattu kerem walla lati lumiére réussite aɗa wonde guiri aɗa wonde kunundi ɓandumane maayi softani ɓattude mauvaise langue so woni kerem so woni lati aɗa wonde liggey ɗum noon ɓattu kerem walla lati lamma jumani aɗa yiɗi laabede dow situation ma dow gueɗe ma ƴewde holko Allah yiɗanma ɓattu soin privé pewnaneɗa larima e kerem ma wawi wonde foof selfi numéro gonɗo lesso ƴewaneɗa laaɓeɗa mbawa andude hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma ɗum noon on calminama te on jarama no fewi on jarama bandiraɓe sehlaɓe bandam hokkam noppima mi haalanma asirti e caɗele ko adi foof so tawi aɗa yiiɗi tul ganduɗa hoorema fetel walla jaasi natatama an jiɗɗo ɗannade taw aɗa yiiɗi kayitaji ɓayre taw kadi aɗa yiiɗi hebde tan jawdi ko yaawi an suko debbo jiɗɗo suko gorko walla suko gorko jiɗodirɗe suko debbo taw haɗɗum yiiɗi jaggude kala ko mbiɗa ɗum o waɗanma an mo ganduɗa ka janowo rabeji taw ñande foof iɗima gaddan caɗele yotto e ceerno Mouhamed Gali joni jinneji ɗi jaltama ha laaɓa tos kañum ko ceerno joom jalan kadi o ƴewnam a yoɓata kono an gorko mo ganduɗa hoorema aɗa jogui yawre e ɓandu ma to banggue gorago ma yotte ceerno Mouhamed Gali ko piɓol tan waɗantama mbiya ceerno Mouhamed Gali jeeya leydi Nigéria ari ɗo e Dakar sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 75 440 23 73 75 440 23 73 ɗum noon jokkodire e makko hajuji moon kumto Ndeysaan an ko garɗa ɗo e galle aɗa hebbina ñemo ƴiɓ ana wawa defde an ande a hersini kam an kay sa wawa defde wiya wawa defde mbasa mawninkinaki kam mi ara mo walluma ko jinmi ko malla ka wanen mi danima ha mettori an ko woni hay so ñaman bébé am ñaami ɗum ko ɗum woni l'essentiel mi haajam ala e ma walla mi satana bébé ma de ñaami ko nena jogori maida reedu ma ko nana doga ma yersata ya bébé yini an mi andi ko mettuma ko an bébé nobani mo ko min nobi ɗum waɗi ko ɗum muusima ko ɗum muusi min mono andi fof de aɗa wara mi jalede an ya bébé min bébé de nana maya o yamata yaltude de nattode so yiɗi ana hersata an a moƴƴani hande moƴƴani detti so mbaratno tawana ka mayi ko bernoma mbaɗɗa hanki ko min mono andi fof de mono andi ko kewi barmem hen ko an o waɗi hen min mi faami fof de ko yimɓe ɓe mbawata puntude kono wona min ande gonduɗa ko jalnade
ndaram gila dow ha less he mbimi ko ya ƴeewam ay min dawalam heƴanema ko ɗum jimmi ya andu mbiya ko waɗa e barme min an sinno won ko mbawɗa est ce que bébé mo ƴeewam an holko mbawɗa an ala ko mbawɗa a wawa defte a wawa wuppude a wawa fittude a wawa lawɓude hay pular ma ni wonde ko leerani so yiɗi so yiɗi min haajum ala e ma ete mbiɗa andi hay nder suudu ma ala ko mbawɗa to ande sa wawno hunde nder suudu ma bébé am addata kam e ɗo e min nde mi defata mi rotta yimɓe ñamata walla yimɓe ñama pina deedi mumen no doga no guidotire nder duus meeɗa wadde mo noon de so yiɗi so bébé mi yaltime mi haalmo ko an ɗo darɗo aɗa wiya ko anda kam sax an bébé ma an bébé an haalta e oɗo ko ɗum probléme o mais on jii kam min reedam nem dog mi naati nder duus maɗo jurmani on jurmani on ɓuron gamɗa onon reedu dogol ɓuuri yaadu warde gorko on gamɗa ɗum mati reedam jogi mi naati nder duus maɗo mon toppitam kam ko cohlemi nder son tawan ga hannde ndiyam wonam dañan kacce bébé so riiduma dogo somi noddima a daratako a reedu ma tan doga kaldata ɗum koye pawɗoma ɗum o min ko wondimi hen reedu ma sono doga holi haajam hen o pamde aneni eyyi joni won probléme o holko woni probléme o woni probléme amen ko an jaaha ha Dakar a resata ƴoƴɓe ndesɗa ko kangaɗo kuywel gadduɗa e galle mbiya han mbatta ɗum nden i bébé anani ko wiyata ko Salmat te sa renaki ko maw ware ni bébé anani ko wiyata kam ko a Salma. fiyatamo ya fiyoy mo fi ya fiyoy mo yo aro bébé fiyami ɗo bébé ya fiyoy mo ɗo non hay go fiita ɗo debbo moƴƴa a sogeti Salmat ren hoorema ren hoorema de ay an ko an jari wiide yaren hoore ma rew ngel ɗo tan magel hanɗine walla ngel warma oɗon hangaɓe galle ani farmalama farmalama gonta key wot feere belna ha welde kono sa yontama du an ay ala waɗo ɓurma welde aywa oɗo haaldeyam de oɗo haaldeyam mbima ala bébé oppam mbimi an so riiduma no dogga so mbima a darota ko mbiɗa a darata ko tagi a darani an ko so affaire o saami ɗo ala probléme mbima daro mbiɗa a darota ko dayla ay son darinum ɗo yippoto ha ala probléme so yuppima ala probléme wona ko min e reedu dogoru hono mburirma hen haal ay oɗoy ko ɗalde yahoni tan aɗan ko musim ko an faɗɗimo an ɓuurimi yontede te min ko an jiɗimi min dal min o galle mi wawa wonde dow jeew hanki ɓe fii kam dow jeew bandam nu no way jeew eɓe haala kam hunde fof ay jeew no mbaɗmi maigrir ay an a wiyani ɓe haydara min mi hootat après mi oppirima oɗo oppam mbimi motore o yam anini oppam junta ɗam rasulullahi boy wayri aɗata yam de wayri to gonnom hanke en cegiɗo ha joni ɗon gon a sikki boy min e atay min ceerata maydan ceerat min ganim de a defanono atayoyi bonɗi wi belɗi anan min wawata no wadde ko fewi e yeeso ma boy an kam ni tan mbaɗa guila gonɗen sukaɓe ha joni min wawa wadde tan ko ganduɗa ɗum aɗa waɗa ɗum apprécié quoi non wimama aɗa wawa attaqué ɗum ke noon mbima walla nanani nanum noon mais boy aɗa siftorɗo lambaji men nden e football aji nden siftoro babat ambiance uji ɗin mbaɗanno aduna ko sa joni yimɓe joni goto woni e kaji ɗum tan mais ha joni wonnoɗo noon wonde ndar min ndar ha joni culture men min mbaran ɗum de ɗo wat babat ha joni lambaji nemeta waɗɗo e kene nemetanuji mbaɗɗo ha joni barkalla mais a ɓeyɗi wadde football noon a ɓeyɗi wadde football non hay seɗa ganduɗa hen bawa noon ko football a kangon noon mi nannan tan min ka anda hen ko noon sukaɓe rewɓe fof koye mon ko ndewno sukaɓe rewɓe fof koye ma ndewɗo ce boy non o ko bitere wonno bitere mawɗo nden somin jahanno to terrain suka rewɓe ɓe gara ayno mbaɗa gurgu marɗo ɗom garata kamɓe fof
jom dama non cukalel dewel gotel wiye biba che non on ɓiɗɗo ci aduna bar sitor biba boy biba hal andi mo kay wi hal biba boy mo ko goto bitet biba suko debbo goto suka rewɓe fof kala takkiɗen joom wiya komo ñamlo barkalla on tan o yinno joom ne kañumne ko biba tan yiɗi no tata cukago quoi o haala ɗo ete hawni pamde rasulullah aduna hawni aduna ɗum tawi eɗen daño foti duuɓi bom tawi eɗen dañi 8 ans walla 16 ans Allah 8 ans Allah an kam man walla 9 ans de tawi gon cukalon toksoni de ɓoyi de kala tawa ɗum an ɗum ko waɗi ko joni man tawa duuɓi tati bébé walla soode duuɓi tati ɗon heɗo wima haal an hakkude mo koye biba so waɗi duuɓi tati ko ɗon haadi tegelle ala kay barkalla duuɓi tati ko ɗon haadi mbiya ɗo hen eɗen jogui 8 ans nen ga watti hakkillal nane siftoro bima oɗon nde tulɗen e phase éliminatoire ɗi tan ha nanɗa bi ala dernière minute ha biba faɗɗe terrain he hamidou an kam mat ata e ma wongoni hen aɗa dat wat ratatatat acca kaltan waade woni kalami an kay bébé an heɗo ana hayɗo naaɗi anecdote goto on en tawi eɗen dañi 8 ans manɗa 7 ans onon mbiɗa joni wonan hay duuɓi tati ɗum wonan hay duuɓi tati mbiyaɗon non wawi andi est ce wona un peu de respect quand même debam nen jooɗi bébé ƴeewam heɗo rek an haal noon to biba on woni non yocca haal biba o haal goɗɗum quoi haal noon to biba woni wona ken ciftoro hanki men non ko yewti cukago mais debam men jooɗi aɗa haal ɗum quoi woni hen ko woni hen wona cukago haalnam joni hoto rewmo to biba woni hakkude mo koye biba biba joni min ƴeew mi biba elli murtani nan moom murtani par ce que ñanden won neɗɗo goto mi jiimi on kamɓe takkodirno galleji o wi kam ko biba murtani woni joni kono fat mam wat feere mi ƴeew ko coordonné makko mi ƴeew addu ɗum ɗon waɗa mon présenté wallahi waɗi ɗum de mi aɗan ɗo tan an hakkille ma aɗa woni den hanndi ko woni hen aɗa ka sima yamba an ɗum ko woni hen wonma biba ko guiɗo ma tan ko neɗɗo ma ɗum ko woni hen ƴeewmi haalma ay min kala binoɗomi joom mares salamata addani biba hakkundemal goñƴita ɗum miyanema noon e resde ma biba mbi hakkude ma koye joom ko boucle ñahlen o bon tan takke joom ƴeew amin jogino waktu goto ganduɗa on waktu kam ko wuro ngo fof ndar fof en gandi o waktu mabɓe gueji so eram so gueji kesa eram mi uddimi nder cuuɗi ko ma waale wakle nde ɓe jiɗi udduto hamidou woni an mata saɗa haala yejjitata o ko debba mum ɗo an ko woni hen aɗa haala caltade pourquoi ko woni hen non pourquoi aɗa haala ɗi haala jawtuɗi mbaɗa wona wona min fuɗɗum haalde wona min musidima mais ɓoyi guilen woni cukalon toksoni an ɗum waɗi fade joni wona duuɓi tati woni ɗo ɓoyi wonɗan hakkille ma goɗo mo haala jokki ko mbiɗa woni hen ɗum ko haydara ala hen haalnam wona ɗum ko haydara ala hen kon ala probléme jokkit mimam hakkude mo koye biba min kala bino ɗum mo resta biba Allah woni seedi mi jumɓinta ɗum hay salamata oɗo so neɗɗo wino maw salamata tewo resta biba non mi gomminta mi wiyanema noon an ko yinno biba ko biba kañum non wano widdemo yo biba rottat adda nani comci makko tulmata hay paɗe biba soda paɗe adda barkalla yow hen saji so biba ari on foti yaade terrain de biba ma welde kam min wiya ma en wonamo kalando kanko tan goto e kalando nawtamo terrain mbaɗa ɗum kay biba waɗi ɗum ɗo man hande ka ñamde carte mémoire ko ñamami an ko ñamami o piyimin deji wayi min atayamo ni nan hoora horde dillat saaha o sellani no fewi quoi non horde dillat wonke a kaaɗi ko ngari aɗa ko vendredi chaque vendredi o mbiɗen mimi aɗon kam hangaɓe vendredi koyɗe dillat seeɗa quoi ba siftoto ɗo hen boye lamba men bannoɗen ɗo hen e dingiral manggal ngal siftoto ngal hedde ɗon mbiyal manggal ngal ɗon yimɓe banno dingiral manggal ɗo hen sa ɗum ɗo sara forage ɗon holo heure yoni siftotani mum minuit 5 joomen joom ko minuit 5 siftoto hamba ka ɗon holu men ko minuit 5 joguiɗa min madaran téléphone ni mala téléphone ko minuit 5 yoni ha nala téléphone moƴƴi andire mo ɗum joom he jawum gay lamba men mawko gonnoɗa hen sara forage ɗo hen lamba mawko ka siftora kan kadi
kan boy kayum kan biludde ay no mbir mawdo no librani te mbiro fonnangi umminode jom an halti yam kayno jom an matka bi haram an kuni no het malan an halay kalta di foda dum an kuni hen an debbo min jodi ar wondon hal wonde halay an abulade mbuti ko nan wala wi rasul ndi halay yo hir kuni hen benni no accede no jor ar subtorto yewti minema accu kan way am wonna yurminade kala yurmini jikkal mangal neɗɗo ma gongo yuddema he o wonnon cuurayde comme gonno asma barkalla he jome haalde joom suudu ma wen komin ko gonɗo asma de beccam ɗe mbifat teñale handu ses yimɓe ko geɗaɗan teñale an gon hande an mbita an gonɗa an mbaɗamana ko ken sehilaɓe an bila ka ñam sen joddima en jewtanno gon pijen jalen gonen e jaam an hande ko woni boy mi natti heftindemde non so wonde rewbam andu ko kalda barkal natti heftindemde mi andu ko kalda so wonde rewbam ande rewbam gondim kamem joni ko woni hen gonta ɗo aɗa haala ko yewde gil ɓooyi aɗa haala hakkunde e rewɓe afrique noon so haali ɗum kay joni o metti nak wonani mbattuno ɗum wonani mbattuno ɗum kadi an boy a waylimde barkal a waylimde hamir gasi joni no paɗa yatto e 12 public o mi wat préparé taw mi siwo troisiéme waɗa quatriéme mi nen ay ɓur ndawan joom a lepti min a wari min a torli min ko gadduɗa ko ɗo guel dewel ma ko defi ko min han laabi jeeɗiɗi ɗo he gonɗa ha guedde barkalla min manda fof ko omo neɗɗo woni an neɗɗo yimɓen jewta tan aɗa woni ɗum mina dakar moƴƴani barkal dakar moƴƴani dakar ko wiyete dakar ko fof gonga dakar sa yi toon jikkuma waylof gona neɗɗo goɗɗo nene makam noon ko mayɗo nani talli dow leese ɓernde ne sukki reedu no hooca hay goɗɗum hen komi wawama haalande ara jahen jiya nene ma kowoni do a lepti min o kam mataw ko waɗe ndefu makke mais ba on ñama ɗum ko ɓokkiɗuɓe tan ara jahen jiya nene ma mbiya on ñama eƴel tawi omo wuuri tan fogo a samrani ha joni affaire o ittaki joni noon a yiɗi yitere ma wona yii adi bone adi ɗo bone o defi bone o wonta tottaɗi ɗo dépasse galle hen gilol men mi bottaɗi makko di kuddu goto gila nattumi dañani jaam woy mas addi bone de addi bone o de wonta ɗo defde galle ko defi ko waɗa ko barke bone tan gadduɗa ƴew ɗum ɗo ƴew mboɗo yewde no yiya oppam ɗo en nen dawlo mum kadi kañum ne adduɗo hen min wonta ko cura won ɗo woto surkinanɗode min ɗum ala hen de ɗi curkoji bonɗima ala hen de mboɗo wonde becce bifoñ eyyi fan topto ataya mo ni ɗo troisiéme mo fa quatriéme mo cinquiéme mo kadi waɗa ɗum nden mi yam nder yo yani heure an hoppanam haala heure min jahanmi heure min mi yahani heure mi dogani heure mi liggani mi dawani mi wijji paki mbaddami heure ɗumer soɗo pam fay holton mo yalta an ala haggillenni ko woni ya kam mi addi an ɗum wona anda mi yiyay ko anda he naati mi bortimi ganduɗa heure am yoni ummo heure ma yoni pour wadde holɗum ummo komi lellantoɓe ummo leltoɓe ni joni andum jenggaɗe mimi ko ya ummo he minen suudu salamata toon min gonata ha 4 heures du matin 4 heures ha jawwali heɗɗo tan ha jawwali noddine toon min gona mbaɗa ata mine joom salamata n leeli haaji ɓolay ɗum salimata ko kangaɗo an ka bemɗo addani jaam de yar ndiyam mbelma affaire o yar ndiyam mi yeyi 12 laabi jeeɗiɗi hande laabi jeeɗiɗi e jamma he laabi jeeɗiɗi mi yeyi ɗum hande 12 hande hay portable mbatti yarto reedaɓe jooma halki amen noon billahi jooma joom ɗum ɗo jaadaki de ɗum debbo jarani ɗum dewgal jarani ɗum ɗo joom
non nani ay cibirteeɗo tawi lipteeɗo oɗo hannde o defi weli welaani mais yaay cuure ɓiɓɓe jennel ngel onon ne joom suuda mon ɗo iri mais gufde wat manifesté côté welaani ɓureedam nan dog patati patata nene ɗum jeren si ɓingel ma wonno est ce que mon mbaɗ ni holko min cuurata o nani maay min laabi jeeɗiɗi nder duus hay miijam ngoy hannde juppima e nder duus he on defu kay o ɗum kay ɗum mbiya yo min cuuru on neɗɗo suuri ɗum yimɓe enen an kay so dañi hannde nene ma maayani kay yetto Allah te o yawtani maayi bo min mbita bem an ka bemɗo an ala hakkille ni onon on ganda aduna ko tagi ɗum ɗum woni bone an mene finata an e ummo yal ko woni ko mbanmi ko min ko yaw holko woni ko mbanmi ko haala ka gasi ummo addi suudu siglam oɗo yewto mboɗo yewta ummo suuda an kay sino ka joom suudu moƴƴo anin de a bismutomi ani ataya mbaɗam ɗo heno a jaɓata waɗ ataya ko an tigi waɗat ataya o accu tati ɓelamo mimi ko ya oppamde accu tati ɓelamo mbimami yaltu he of tati ɓelamo ummo suuda accu tati ɓelamo ay min ko ya ummo accu ataya min fof ɗum de ummo accu ataya mo ummo yaltu suudu ummo yaccan an jenam joen heɗo mi haalat ma à partir de aujourd'hui o wonta ɗo deftude soni min a yiɗa kam ƴetton bagage mon duttin ɗon to gummino ɗon min mi maayi woy ala yem juru ala ɓinji kay jaabu ko ɓiñata o haalanma ko kay gon te oɗo o so haale galle kala ko haale galle ɗum yawtat an han gila jibinɗa tawɗa ɗo hay min so haali ko haal makko yawtat ɓosanam ɓernde ɓeccande ɓosanam ɓeccande ala ɓernde ko ɓernde mas yo Allah halko ngel dewel ngel o addi ɗo yo Allah serno enen ngel amin ngel potel hikka ɓowɗi warde ngel artir hakkille ma mas ano ni mbatta kadi han woyi ɗo kadi de nder yimɓe an accu ɗum ɗo kadi dir gotel mi jahande birima nayi guere fasam tan aɗa yaha mimi tinani bo min wona o kawrima o wimi neen omo ruttu lelɗa min mi rutto duus anani reedu dilli kay assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe yeɓe Fouta Plus on calminama on jorama kadi on beltanama kadi hano fewi en gaari épisode men 6 hande kadi holko jaltiɗen e épisode men 6 o holko jiiɗen hen en jii hono musidɗo mum joomo o ari mo jodde joom omo jodde kadi hay joom suudu mum joom en tawa en jooɗi omo yewtide mum omo haala nden cukkako mabɓe walla jar mabɓe to ndewno guilay ɓe jokkodirno koye seeɗa mum rewɓe ɓe wondanno e nder hen kadi ɗum onon gandi welani joom suudu o welata ɗum kadi ne wawi addude caɗele nde tawno kiram ko hunde hulɓinide ɗon kam yimɓe ɗe kisoroɗen ɗon ko neɗɗo ɗo ko ganduɗa mankude pinal ɗon ko pinal ñawirten ɗon neɗɗo o e mankude jogade hakkille saabu eɗen gandi so neɗɗo resi debbo wiyete ko naati gurdam kesam wadde kadi sehli kadi ko sehli e ganduno ballowoma no gurdiɗa ganduɗa ko aroyta avenir ma kono wona kalalnowoma passé ma ko yawti saabu eɗen gandi ko yawti mbawɗa hen dañde kene ɓeyduma tan ko waaju moƴƴo walla ferguitere nde banduɗa wawma woncude hoodema heptude nden ferguitere kono noon nangude ko yawti ina bonnanma ko arata ko hono no waɗi ni ɗum ko ɓe guuri ko yawti so tawi o jooɗima yeeso on ganduɗa joom suudu makko omo haala ɗum ɗo saabu yidde e kiram saabu yidde wondata koye kiram ha joni debbo o ene wawi sikkude gurnam ɗan ɗam gurnam ha joni mbo wuuri ɗam walla ɓen ɓe o yaɗum ha joni ene hedditi tawde on jii saabu omo sikkitoni sehli o kañum nan joomi ɗo hen gueɗe wadde so on jooɗimi ɗon hanndi mo ɓuuri gonɗi nde haaldude kadi yimɓeɓe sehili ina foti won jogade sifa
ina jogi foti jogade won sifa taw wona sifaji banggue ɗayre saabu ɗum ɗo jeeya koye ɗayre koye puydam jeeya saabu ɗon hande wonko moƴƴunoɓe jewta ɗon kina ɓeyda ceylagal mabɓe ɓe jiyowte ade gurdam hande haaɓe natoto hen debbo e gorko no poti wurdude kono wona nde ɗo yewtere foti wonde hakkude sehili e sehili hakkude neɗɗo biyowo giɗo ma wonko foti haalandema ko andi komi ɓeyduma ko wona ɗum ko ina wona addanma caɗele sabu ɗum ɗo ene ɓeyda caɗele ɗum ne adda caɗele ne ubbita caɗele ganduɗa jawtude ɗum e ubbi ɗum ɗo e volca irtude volca woɗɗodirani eyyi kadi ganduɗa hande eɗen jiiya hande kono wiyete ko célibataire mboɗe sayni yaha hiroyde desɗo soit sehili ma koddiɗo ma walla on jadata walla guiƴe ene jogui debbo an a ala debbo gara ɗum hirde jooɗa aɗa hiira gueɗe to wonno futuro a gueƴe juula hirande aɗa hirte attaya waɗe lowol sayni ha rompe hanti kanko jofte foti kono joni continue en haala ha mbatta wiyede e ɓeyden attaya sa gogani ɗum fo taw an ala hakkille wawde miijade taw wona sehili ma oɗo kono debbo sehili ma o foti lelade saabu eɗen gandi debbo so tawi debbo debbiɗo o gorko mum ina wawi ɗum adade finde kono yimɓe galle fof kañum foti ɗumen adade finde saabu golle galle kañum jogui kañum fewde sukaɓe foof gaccitade ko nandi hen caggal to ummi fajiri tan juula faye hen jomum a miijota ko jomum foti wawde ɗanade kañum fofto gacca ɗum ɗanade kono wona e haalde tan haala debbo wawa ɗanade kadi guiƴi kadi wawa wiide ummo hoto neɗɗo waɗi ko kañum foti hen jogade yiyande mum hakkille wawde ganduɗa wurde yimɓe kadi e wawde holɗum ganduɗa aɗa andi ko jamɗa ko yewtude kono a addi hen lor jokkere enɗam fotani wontude lor sa yewti ha yewti to yimɓe kirtima jaari ataye ceerno waɗi feere kotama gacca gorko e debbo mum mbawa lilade mbaɗa feere anne desa gacca resɓe ɓe mbasa ɗumen tampinde ɗum moƴƴani ene wurani yiye ene fof ene jii ɗum kono moƴƴani ko lor jamma ina jogui jomum ñalawma ina jogui jomum ko noon wiya hay yimoɓe en kaala ɗum kadi ko jiiɗe hen goɗɗum en jii hen yummiraɗo o ɓeydoji e bermam o lamɗam pari kadi o feni ko purde debbo o kañum waɗi hen lamɗam e siiko te ko kanko yeehi o waɗi hen lamɗam kadi o feni kadi o wi o ñaami wondi ko ñaami ko irti estomac makko ɓernde nde o sabi no on ɓeydi lamɗam mi heewi ha ɓurti nokki hen o ñaami ɓernde irti estomac o irti te enen gandi o ñamani o ñamani ɗum ni kono tan naafi gagal e fenade e haasidagal wasde yidde debbo oɗon taki ha o wi ha waɗoy hen lamɗam ko ɗum saabi kadi ha o ganduɗa o wi estomac mum kam monti te ɗumin taw wawono wonde sababu gorko serde debbo o hande kadi yumma ina foti jogade sifa mbo arani ko kañum ganduɗa mbo suwa addede ɓiye yiɗa addude aɗa andini bo yiɗo addude fewani aɗa wawi wajade e feere mballa ɗum holno waɗata taw yiɗi resdi yo ƴeew moƴƴo o fewani pammina ɗum kono garɗo kadi ha adda yetti wonno poɗɗa siforade wondude mum so tawno won jikku mo wonno mo fewani poɗɗa ko etade yidde fewni ɗum gonca ɗum mbaɗa ɗum so tawi a waɗi ɗum ka ɓiye a tinnimi mum tan yama Allah wacco ɗum taw jomum yeeɗa malal fewata kono wona artat goɗiɗi a welaka ɗum kan a yiiɗa tan wonta ara waɗa hen ara waɗa provoqué ara waɗa ɗum a waɗa créé ñande foof probléme uji e caɗele pour ganduɗa pour ha wawa serede enen gandi ɗum kadi moƴƴani kadi ne heewi hande e gurdam ɗum enen jiiya ɗum tawno kadi won ina yummiraɓe guuroto e jiiɗa o koye bandamen jiiya jiiɗa ɗumen walla o koye famille amen jiiya jiiɗa ɗumen
kadi woni hen ni taw o tan mo jiɗɗa ene waɗi yimɓe tan ɓuura hen yidde tan guuro kono yidde ma ko hay goto wawa feldema hen kono noon nunɗal ngal kam ko Allah fode farle e neɗɗo o yo nunɗo kala fof ne wawi waade wadde ɗum noon tinnoɗen jewtoɗen kadi jignaɓe ɓe kadi tinno kadi jewto kadi gurdam mimmeji ɗe no gurdan ni kadi ɓiɓɓe mumen ɓe won isra mumen ɓe tinno ƴeewa hen kala hen mo fewani ƴeewa woncude e waccade ɗum noon jokkon golle abonné ji ɗi wadde partagé on beltanama kadi namde ɗe kadi e moƴƴi kadi gande ɗe kadi jaltine yimɓe mbaɗ ɗum partagé yimɓeɓe ballodira hakkude jeeɓowo e jeeɓe ganduɗa e yeeɓoɓe ballodira tinnodira ko nden hunde wawde yawde yeeso jokke golle ɗum noon o mbiyam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jokkito en yewtere men to épisode 7 o inchallah